Hol mo njaaratmi? Njaaratmi ko ɓee ɓe tampaani, ɓee ɓe kaaɓaani, ɓee dariiɓe dadiiɓe, semmbinɓe haɓeteeɓe, ngam woto Sammba woppu neene rewa e teenooɓe. Gese Pulaar ɓe lewi, ɓe ngaawi alkule puɗi, ɓe ndemi celluka wufti, defte e jeewte maggal min mumri, janngude e jannginde ngal min coñri. Eskey, ɓe wiiɓe majjere ɗemngal maɓɓe haanaani. Ko ɓe fellanooɓe ngal jihaadi ɓe koyaani. Njaaranmi ko ɓe e Pulaar ko ɓe winndooɓe, aadaaji kala ko ɓe wittooɓe, gannde kala e leñol maɓɓe ko ɓe sarooɓe. Ɓiɓɓe mbiimi e wiimaaɓe ko ɓe findinooɓe. So won jettaaɗo, paamee koy won jennaaɗo. Aan njettoore dañataa, aan biiɗo ngesa Pulaar moƴƴataa. E keeri mabba njalaa cerkitaa, mbiyaa ƴeewee ɓee haangaaɓe ɓe pinataa. Eskey, yurminiima aan mo faamaani, wallaahi ka jannguɗo mo finaani. Rem peccen ka daraniiɗo, e ngesa janano ka cirŋiniiɗo. Kono kay anndu jaawe luɓata ko mo neene tafatno, kono wonaa mo kalifa luɓno. Aan sinno lasli ko cokki wonno, maa taw hannde a firtanno. Kono faam so karallaagal mbaɗata, so hiisa walla science njanngata, so e Pulaar ma Sinuwaa njanngirta, kelme ceerat, kono mbaadi e miijannde a wayla.